assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine gande kese on calminama e kuuɓal yo jaam Allah kisalane mon e dendagal wondimo no gonirɗon foof. En calmini dendagal wonɓe dental ɓe fof e goten goppani beltanima kadi yimɓe foof e goomu juɓɓudi hoodere pinal ba Ceerno Adam Ba Aissata Abdoul Dia Isaka Samb e dendagal wonɓe goomu juɓɓudi Ceerno Cheikh Oumar Alpha Alfullani Ceerno Cheikh Oumar Grand tradipraticien. En calmini denɗi Alhaji Moussa Yoro Moussa Dia en calmini Ceerno Abdoulaye Sissoko Ceerno Hamadou Abdoul Aziz Ba e dendagal wondimo no fof calminama beltanama. En calmini dente meɗen dente WhatsApp e fedde ɓamtare seyen e aynaɓe leñol e gardugol Ba Adama Dorel e wallidiɓe muɗum Ceerno Abdoul Aziz Ngiem e Diallo Abou Sam Bodiel e dendagal dente men fay goten goppani. En calmini dental meɗen dental Jama Alwali e Bour ha Cakalle. En calmini ƴogirde kabaruji gardugol hoodere pinal Ba. En calmini dental meɗen goomu miijoji. En calmini kadi dendagal e heɗotoɓe men partout e heɗotoɓe kadi jewte diine gande kese. En calmini hono so Ousmane Samba Ariel di Ousmane Samba. En calmini Diallo Abdoulaye Samba Umrel di Diallo Lawake. En tini elle en tintinama naati dental ngal eɗen mbiyamo kadi bisimilla makko e diine gande kese e kankone ko neɗɗo ɓoyɗo ɗeɗo dente e kadi joom miijoji baɗɗi fayida sanne no feewi e haqqilanta tigui rigui. En beltanima yimɓe fo e goten goppani ɗum noon e jokken golle hande yewtere meɗen yahata koye flasha en holi ɓeɗo witeɓe flasha en firti ko juif uji e coppinaɓe woni yahudiyankoɓe e coppinaɓe eɗen gandi arino e jamanu Israila to e leydi ndi ɓe goni ndi kamɓe israiliyankoɓe ɓe mbaɗanon persécuté woni ɓe tampinanoma no feewi kamɓe hoddiɓe mabɓe hono tampinirta hoddiɓe mabɓe hande ni woni kamɓe ɓeɗo arabe ɓe hoddiɓe mabɓe ɓe mbatta ko wawi wara e liɓa liptoɓe mbaddata e oɗo hande liɓat tan ɗiɗo duuɓi o fodde wonde siècle duuɓi temedere duuɓi temedde ɗiɗi oɗon fiya so ɗum ɓenni kadi goɗɗo kadi heeɓa kadi duuɓi temedere walla temedde hono fiide goɗɗo kono noon guila dawa daginoɓe gone wadde guila ɗeɗo leyɗele peeñi ɓe jogui civilisation andude ɗo jeemi on ko ɗemgal tel oɗo ko oɗo tel guila an ñalawma faade joni ɓe goni ke habde ɓe mbarodira kamɓe ɓeɗo israiliyankoɓe philistine naɓe woni arabe ɓe fof en général yo kamɓe foof eɓe jogui racisme yagal bongal eɓe jogui gandanɗama jikku bonɗo kala hen mo jiiɗa ko waɗi foof surtout goɗɗo heeɓinta ɗum waɗata goɗɗo o yo e ni woni to banggue mabɓe ala paltor joni jahaten ke juif uji ɗiɗo Éthiopie en e wiyeteɓe flasha en ɓe koɓe ɓaleɓe nden ni woni israiliyankoɓe tampuno caggal nde arabe ɓe mbaɗi malmené poliɓe tigui rigui ɓe carima e aduna he foof ɓe payi Europe ɓe payi Afrique ɓeɗo payi gandanɗa hoorema Amérique ɓe payi partout e nder leyɗele aduna he ala photo ɓe jahani leyɗele arabe ɓe goɗɗe Afrique ɓe gari hen Tunisie en Algérie en Maroc en ha Mauritanie foof ɓe gari toon ɓe jeeyi Ouganda en ɓeɗo payi Éthiopie noon ɓuuri jaɓɓede wanno ko toon ko ɓen ɓe nandi diineji lamɓe wonnoɓe ɗon guila ɓooy guila e annabaɓe ɓen ɗon kay mabɓe jeeya eyyi ɓen ɗon fof origine muɗumen ne jogui ne ƴoogi diine muɗumen e diineji annabaɓe israiliyankoɓe so annabaɓe foof temedere fof hen capanɗe jeetati en jeenayi o ko israiliyankoɓe gonno donc ɓen ɗon ko ɗon ƴoganno diineji muɗumen joni ɓe jaɓɓama toon jaɓɓugal bangal fayida hay sinno ɓe jiida guri ɗi ne certi kamɓe ɓeɗo israiliyankoɓe ɓe jaɓɓama e nder leydi Éthiopie he jaɓɓugol bangol fayida ɓe kollama wonde ko ɗo ɓe jeeya ko leydi mabɓe diine ɗe ko goto hasi nanduɓe diine foof ɓuura e wattodirde hakkillaji yo ni woni kamɓe ɓeɗo e israiliyankoɓe ɓe goni ɗo ha jamanu waylima ɓe mbawtima ɓeɗo arabeɓe ɓe gartirama ɓe koɗnama e nokku mabɓe to ɓe jeyno kono noon kadi ɓe ŋesta haaɓe kepti ko ɓe to jeyno ko foof ni woni ha dendagal mataw ɓe keeɓi hande koɓe keeɓi ko e kamɓe ɗo israiliyankoɓe ko adi ko foof ɓeɗo flashiyankoɓe kañumenne ko yimɓe jeeyaɓe nder leydi Éthiopie koɓe juif uji ni woni caggal ɗum nde kamɓe puɗɗi tampinede Éthiopie he seeɗa ɓe fuɗɗi waɗede malmené chrétien ji e woni ahlul kitabi en ɓe e julɓe e beldaniɓe no fewi kono chrétien ji ɓuuri tampinde ɓe woni diine annabi Isa yankoɓe ɓuuri tampide ɓe kamɓe ɗo yahudiyankoɓe e ni woni mataw Israël waɗi opération goto hedde vers 1977 yaltini ko heewe mabɓe e nder leydi Éthiopie nayi ɗumen leydi Israël e caggal ɗum ka 1984 85 ha 86 ɓe kadi gari ɓe mbaɗi opération goto inniraɗo Moïse woni annabi Moussa ɓe inniri ɗum ɓe gaddi ko avion ngaji eɓe nawa wajiɓe eɓe mbaɗa ɗumen e nokkuji eɓe nawa ɗumen tourisme yagal en ko wayno Soudan eɓe dokka ɗumen kalisaji punta ɗumen boɓe puntani ɓe nanodiri ɗon eɓe punta laamu Éthiopie laamu Soudan haɓe mbawi yaltinde ɓeɗo kadi ɓeɗo en mbaɗa e batoje gandanɗa hoorema nawa batoje gonnoɗe nder maaje mawɗe ni woni ɓeɗo nawa paana Israël ko heddi ko kadi ko dañi nawirede avion ko nawa ɗum nawa e autoji ha fandoyi gandanɗa hoorema maaje ko maayo hango woni maayo woɗewo nawa paana Israël to kamɓe ɓeɗo juif uji coppinaɓe wajiɓe jiiɗi wallude ɓe hanggantini kono noon holi kiite muɗum ko nde ɓe jottinde kamɓe ɓeɗo ɓaleɓe juif uji coppinaɓe tan tawde koɓe ɓaleɓe ɓe mbi ɓaleɓe ko yimɓe fertile en ko yimɓe jibinoɓe ko yimɓe wawɓe jibinde yawɓe jibinde ɓurɓe hewde e mbaɗen ɗo udditen ɗo laañe seeɗa mbaɗen ɗo joni hakkunde laañe e duttoɗen e dendagal sahaji ɓoyɗi ene tubakoɓe gaare meɗen vers 1400 aduna yara hitande ujunere temedde nayyi nde ɓe gari ɗo wadde men colonisé kamɓe population européenne alano ɓe ponno ɓe timmano hay 200 millions nden kamɓe arnoɓe
espagnol en français ji e portugais ji allemand ji anglais ji gandanɗa dendagal e hollandais ji ko ɓeeɗo garanno e leyɗele men Afrique mbaɗi men colonisé e nden enen kamɓe ɓuuri men hewde nden enen timmani hay ɗon en keɓani en hay nden 100 millions pawɗo continent africain ko 100 millions tan seeɗa ni woni kamɓe ɓe gaari ɓe mbaɗi men colonisé nden kamɓe ɓuuri men hewde kamɓe mbawi en kono no yaano ha ɓooyi ɓe jii Afrique naɓe jibinirta ni no ɓurti Afrique naɓe ne celli wan noon ñamata ko ñamduji moƴƴi ko ñamduji ɗi ngala produit chimique koye weeyo moƴƴo goni ina tooɓe ina ile kadi gandanɗa hoorema ina mbaɗi adapté climat muɗumen e ni woni ɓe kuuli Afrique no feewi ni woni kamɓe ɓeeɗo Europe naɓe ɓe gaari ɓe mbaɗi men nde ɗo bonande kono noon ɓe nde ɓe kooti leyɗele mabɓe nde nde ɓe mbaɗi men ko mbaɗanno en ko ɓe nawi men ɓe jeewi en ko caggal ɗum ɓe tawi wonde Afrique naɓe toujours ko jibinoɓe hayso ko gaddama ɓe toon ko jibinoɓe e woni woni ɓe goni fewnude vaccin ji ɗiɗo gaddateɗe leyɗele meɗen eɗen gandi leyɗele kewɗe ne tuumi wonde ɓeeɗo waɗoɓe vaccin ji ɗi addoɓe vaccin ji ɗe ɓe jogui hen vaccin ji ɓe gadda ɗumen sukaɓe ne pinguel ɓe guilano pamde ko pour ha beelen usto jibinirgol Afrique naɓe ɓe mbaɗi wattano fof ɓe donki ɓe pingui haɓe maayi hay ɗum naggani e woni kamɓe ɓeeɗo Europe naɓeɓe e oɗo saaha hande Afrique ne yara 1 milliard 300 millions d'habitants ɗum woni Afrique foof e kamɓe Europe naɓeɓe ha joni arannoɓe ɗo ɓe fof ha joni kamɓe ɓe donki yettade 500 millions hay feccere milliard ɓe donki hebde enen joni eɗen jaaray 1 milliard gandanɗa hoorema 300 millions firtugue ɗen ɓuuri ɓe laabi mawɗo hedde jeenayyi keeweni kamɓe ɓeeɗo Europe naɓe joni noon Israël ana yii addi ɓeeɗo Falacha en Éthiopie naɓe yo gar leydi muɗum na moola ɗumen toon kono noon ɓe kuuli ɓeeɗo kadi guila jibinde ha keewa kadi ɓurtoɓe hewde kadi jeeyta leydi mabɓe hono ɓe mbaɗi ɓe puntir ɗumen saɗa yaaha leydi e leydi ma mbaɗa vaccin ma vaccine ɗa pour mbawa gandanɗa hoorema wawde wurde ndin ɗo leydi climat muɗum e wona mboɓe gowi ɓe jaaɓi kamɓe ɓeeɗo rewɓe ɓe mbaɗa pinguji ɗiɗo worɓe mbaɗa vaccin ji kono ɗum ko vaccin tan ndiyam ɓolam rewɓe foof pinga pinguji vaccin ji gandanɗa ko contraception firti ko mbawata jibinde e beele ɓe mbawata jibinde kamɓe fof nde ɓe jeeyi toon nde ɓe donki jibinde ni woni wontoɓe caɗele sanne no feewi ko seeɗa hen ɓocciti jibini ko vaccin ji ɗi naggani ko kono noon population firti ko ronki hewde ɓe donki tan ɓe daari to gotel joni noon ha woni jamanu wayloyi e joni ni woni kamɓe ɓeeɗo Israël raciste ji bonɗi gañgol mabɓe ɓaleeje e gañgol mabɓe innama aade e ko wona gandanɗa ko nande mabɓe foof ko wiyete diine ko kamɓe foof e arabe feccere ɓe jarani e wonde diine ɗe ko diine kamɓe ɓe jaari hen tan ko yidde mabɓe ko nafataɓe ko ɓeydata population mabɓe wona kamɓe ɓeydata diine ɗe ko kamɓe ɓeeɗo juif uji e coppi ɓe donki yaade Israël waɗiɓe ɗeɗo golle bonde ko famille ji mabɓe kolliri kamɓe nandi diine kono noon mbaɗiɓe ɗeɗo gueɗe bonde ha ko ɓooyani ɗo ko e 2013 Israël ministre muɗum goto gandanɗa hoorema de la santé on waɗi reconnaître jaaɓi wonde meeɗi wadde ndeɗo bonande ni woni juif uji e coppinaɓe wonɓe nder Israël mbaɗi manifesté dukki no feewi porte plainte gandanɗa hoorema mbi yoɓe mbaɗ indemnisé ɓen ɗon yimɓe iwdi muɗumen ko nandi hen walla to ronki ɗum e nawa hunde lawol e droit de cour de droit de l'homme donc Israël joni koye oɗo kaya mbeya oɗo guumu gama ni woni mbaɓe mbaɗi gandanɗa hoorema e oɗo population ɓaleɓe yo eɗen gandi ɗiɗo vaccin ji garoji e Afrique foof eɗen mbaɗi caɗele e Ben Laden hoore muɗum mawɗo terrorisme fedde Al-Qaïda hono ɓe nanguirimo ko vaccin o nanguira nde ɓe jiilimo ha tampi ɓe donki yidde ɓe donki andudemo ɓe gandi wonto jogui sukaɓe omo jogui sukaɓe ɓe alay saago ɓe guura alay saago ɓe pingo alay saago ɓe daafe hono ɓe mbaɗi Amérique ƴetti ko ONG ji goɗɗi e leyɗele goɗɗe ɗe gona américain ji mbaɗi ɗumen lancé e nder Pakistan e Afghanistan foof tawa leyɗele julɓe gaari ina mballa ɗumen ɓe mbaɗi base uji partout e guure Afghanistan e Pakistan ina vaccine sukaɓe pour rafiji poliomyélite en rougeole en walla ko nandi hen en fièvre jaune en gueɗe goɗɗe kala ko nandi rafiji tan hono vaccin ji sukaɓe keɓata ɗi joni noon ɓe gandi Ben Laden ƴiƴam makko ɓe gandi ADN makko ɓe gandi sukaɓe makko jogoto ɗum ɗon ni woni kala garɗo ɓe itta e muɗum ƴiƴam seeɗa ɓe mofta ɓe itta e ƴum ƴiƴam ɓe mofta ɓe mbaɗa analysé pendant duuɓi ɗiɗo nayyi eɓe mbaɗa ɗum ɗon haɓe gaari ha sukaɓe Ben Laden ɗiɗo gaare mabɓe no vaccine o ɓe itti ƴiƴam mum ɓe mofti kammine hono yimɓe ni mbaɗi analyse ɓe tawi ko même correspondé ƴiƴam Ben Laden ko neɗɗo mabɓe wonno ɓe gandi ɗum ɓe liggudima e muɗum rafama hôpital mabɓe cafri ɗum yeehi Amérique yeehi Afghanistan liggudimaɓe kamɓe Amérique ɓe gandi fofo muɗum ADN mum fofo ala fof koɓe majje muɗum ni woni ɓeeɗo sukaɓe tawa ɓiɓɓe makko ni woni ɓeɗon sukaɓe ne ndewe ne gande to joftoyta ne jaaha e ina jaaha ne naata ne jalta ha anda wonde ko ɗo kanko Ben Laden o hooti ko vaccin o ɓe nanguirimo donc firti ko won leyɗele hay ɗo e Afrique ne gandi jaɓani vaccin ji gandanɗa hoorema baɗeteɗi ɗo ɗi e ɗum ɗo foof ko gam ustude Afrique naɓe kono ɓe mbaɗi ko feeji fof ɓe donki Afrique naɓe nana kewna ɓeydo ɓurde ɓe ɗum woni ko huuli joni ko eyo Afrique noon ne jogui leydi jañi ne jogui terreji kewɗi ɗi maha ɗi ndemaka ɗi gawaka ɗi gaynaka Afrique ko hoɗa e muɗum tan ko 20% 80% keddiɗo fof ko ladde ne oriya ina wawi wurnude ɓiɓɓe muɗum ɗo e duuɓi ujunnaji ha yimɓe natta hodde ɗo hay dow aduna he duuɓi million ngaji ha yimɓe mbatta yaade ni ƴeewoyde remoyde leyɗele adunoji goɗɗi kono Afrique naɓe donkanani koye muɗumen ɗum woni ɓeeɗo tubakoɓe ko ni ɓe mbaɗata hen jamma e ñalawma ko ni kadi woni gandanɗa hoorema dendagal e kulol ngol ɓe kulingel ngol e ko ni woni ɓe jiiɗi ustirde en e kala bonandeji ɓe mbaɗi en hay oɗo Covid nde ari ɗo nde woni ngoɗo mabɓe bongo arnogo ɗo kamɓe fof ɓe daari ɓe goni e fuɓɓude ɓe belti ɓe mbi tawde kamɓe ɓe maayi ɗiɗo maayide Afrique naɓe gasata ha laaɓa ɓe gara ɓe dona leyɗele meɗen kono kamɓe maayi kono en Afrique naɓe waɗani hen haydara goto fof wulnata follere muɗum gandanɗa hoorema e ndiyamum ngul ɗam
yara yaha haaji mum dawa ñalla liggada hira joftor wonde covid haydara waɗa en ɗum e yo gaynoɓe hemɓe ma hen kono noon e Afrique ɗo ɗum tampinani ɗum waɗi Afrique naɓe population muɗum ko vacciné hen ko ɓuurani hay 15% temedere fof hen sappo e joyi vacciné kamɓe temedere fof hen capanɗe jeenayyi vaccinima kono haydara nafa en e yo donc bandiraɓe ɗum ɗo no korni seeɗa jiɗɗen wadde e ɓeeɗo israéliyankoɓe ndeɗo bonande mawde ɓe mbaɗi ngol ɗo leñol ɓaleɓe e Éthiopie koreji mabɓe ɓe nawno toon kono noon kadi ɓe ndeke won noon ko woni caggal ɗum donc hadde ɗumen jibinde hadde ɗumen hewde e ɗum waɗi ha joni nder Israël Éthiopie jifnaji jiita gotel wan noon nawnoɓe toon ɗum ko jibinde e yo ko gotel ɓocciti jibinde tawi ujunnaji sappo nawno toon ko jibini hen ko ɓuurani yimɓe nogas ɓen ɗon goni ɗon woni gandanɗa hoorema hande population heddinoɓe wuuro ɓe mbaɗata manifesté jamma ñalawma no dukana kaɓe ne ƴeewa gandanɗa hooremete lawol no rewne beele gonga no ñaawe yo bandiraɓe on calminama on foof beltan calmi dendagal tente meɗen foof